weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jaabaliduɓe to beelel to beeli cowi to cenela sakoɓe to sincana sincu dañɓe to ƴugga jeeri to ƴugga waalo to jomanda waalo to gawdi gooti to halwara sincana ceerno mamoudou waddu to dara halayɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno mamoudou waddu to cité yombola assistance to cité a segna yombola Dakar ha to galde ceerno Yaya Ba to Richard Toll ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe nden ka e kisala nafcoɗa aseta hanki o ɓe kadi mbiyeteɗo Mohamed Wula Abdoul Aziz mennoɗo wonde hooreji leydi ndi jinnoɗo wadde conférence mum to siège landa wiyete ko ribatam to leydi Sénégal Macky Sall hooreji gendi ndi jamma hanki o waɗi discours makko à la nation e nder discours e o holliri hen tigui wonde ma o yamiri goppirgol temedde jeeɗiɗi e nogas e jeeɗiɗo prisonnier e mbadi grâce présidentielle to leydi Mali délégation timmuɗo e gardugol Choguel Kokla Maïga hoore jagoɗo leydi ndi ɓe jaabini to wiyete Brésilia laamorgo leydi Brésil nawi to noon ko tawtoriyede ko fate investiture hoorejo leydi kesso biteɗo Lula da Silva to leydi Côte d'Ivoire e nder discours à la nation mo hoorejo leydi ndi hono Alassane Dramane Ouattara waɗi jamma hanki o holliri e nder discours he wonde ɓoyata ma dendagal capanɗe nayyi e joyi militaire nangaɓe ene coka e nder leydi Mali kamɓe kala maɓe goppite ɓe garta e nder leydi maɓɓe hano hannirtani to leydi Burkina Faso militaire uji ɓe hinde force spéciale taw koɓe martabuji tokos ɓe mbaɗi dillere mawde ñande aljuma ɓennuɗo e nder kammaɓe de formation mo po e nder dillere he noon ɓe mbawi teɓade yoga e mawɓe ardiɓe kan o ɓe namdi noon kono laamu ngu yoɓata ɓe ko fate primaji maɓɓe ɓe namdima kadi démission gola gonɗo mawɗo kan o to leydi kabruji men to leydi Maroc ko laana ndiyam taw ko laana tokos jolluno ka ɗannotoɓe ɗanne suuɗeru ko kañuma woni ko yuwi nder maaje kaɗɗe yimɓe sappo e tato mbasi hen pittali men habaruji men jolam jabiri ma jaa ha to leydi Afghanistan jen ha to leydi Iran to leydi Irak ha to Corée du Nord bisimilla mone kelki hotondirte joni piren pacciren ceerno jibisi ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safaruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo ɓal walla e danawal kala ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe darorade e rewɓe ronkuɓe sowade kala ceerno Djiby Sy ne yawna ɓe wonduɓe kista wonduɓe dogam sitta wonduɓe asmo diabeta worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafin yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo ko sappo e jeenayi rafin yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni fodde temedde rafin yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabaruji pewnaɗe bawɗe neldede e kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydneji mbahlide hoore mo habba walla janowo barogal ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde e nder leydi Sénégal e kala to mbawɗa wonde e nder continent e nder Afrique Asie Amérique to mbawɗa wonde kala leydi kala continent to gonɗa so tawi on pamodiri leɗɗe maɗa e safruji maɗa ene mbawi yettade ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ɗon koɓe hebde kayitaji ɗon koɓe dañde embauche omo yawran ɓe arsigaji men kippi
ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu bawɗo l'istikhara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mumma yidɓe waɗinede l'istikhara to wonɓe nder leydi Sénégal. l'istikhara waɗirte ko temedde nayyi mbuɗu e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Sénégal ñamoje franc CFA kala ko temedde nayyi mbuɗu so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya. so tawi noon a yiɗi neldude on haalis omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money ko 77 653 03 67. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy nder leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal ko 78 163 24 82. so tawi noon ko yiɗɗo jokkodirde e makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy hutorto ko numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Wourossogui. so tawi a ari to Wourossogui ha to Carrefour Wourossogui tawi ko lawol faade ogo so ari ha sawdima guenale ɗe bamule ɗe ma yi étage goto ne huccite bamule he ko ɗon ceerno Djiby Sy tawete. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mumma wonde base makko tawate ɗo Nouakchott ne golla ha no hannirta ni tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy ko bawɗo golle ɗe numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune omo wiya dendagal kilineɓe makko yaaɓe ha tampi ene jeehi to docteur eɓe e yaaɓe ha tampi ene mbadde safroɓe safruji fina tawa ene gandi e koye mumen so tawi a jokkodiri e makko joni joni jiiya ko laaɓi joni joni ganda gonga e fenade ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune musidɓe tedduɓe mbadden dando faade makko. fulɓe mbi rentade ɓuri safrade rento ñabboji cabotoɗi ha ƴiƴam ɓanduma wasa dogde nder ɗaɗi maɗa so tawi ala ko heddi so wona ƴiƴam ma dogata e ɗaɗi maɗa a tuƴima a hofima koyɗe muusi koppi muusi holno mbatta jokkodire gorel teyya. gorel teyya ko kawisaji mawɗi goni hen ko lekkiki Allah funni to kordinoro lekkiki way kono wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an tuƴiɗo ko fiiɗo joguiɗo caɗele cardiaque AVC ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma jam ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teyya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa an ganda ko gonduɗa ko. sa yiɗi hebde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni. so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye Deniba mbatta ko 77 571 33 10. so tawi koto Mbour gonɗa jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88. so tawi gonɗa koto Bonji jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01. so tawi gonɗa koto Makama Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 00222 49 81 81 13. so tawi gonɗa koto France jokkodirta koye Haruna Ngayda nden tonggode sa jokkodire mum kala ɗo gonɗa ma heɓen ko laaɓi 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teyya. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo go lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah jayde meɗen jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardogol ceerno men ceerno Sar Abdoulaye Sara e fedde mon fedde heblo sukaɓe Afrique woni HCSA e gardugol ceerno Habouso Diallo e cukku muɗum hono sokhna Mariam Tijani Ba eɓe mbiyon to gonɗon dendagal hettiyankoɓe jayde nde to gonɗon ene gonirɗon kala eɓe mbiyon hitande jaam hitande hesere nde hitande jaam hitande ɓamtare hitande cellala e hitande développement yo Allah rokku en Allah rokku en natirde hitande nde bisimillahi rahmani rahim yo Allah rokku en kadi gaynirde hitande nde alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jetta Allah noon no fewi dokkude en fartange kay lubɗo en wonki ha wawi kay mbawɗen tawtorede nde ɗo hitande 2023 saabu yimɓe hewɓe dañani oɗon fartange ɗum noon eɗen ñaago Allah tan yo Allah yaafo en dendagal bakkutuji men o wurta en kadi e peewale ko moƴƴi Allah ɓamta diine men islam habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudortoɗen policier ji halfinaɓe nden ka e kisala wuro Nouakchott ɓe kolliride hollirama tigui wonde ɓe mbaɗi encerclé ɓe uddi hoorejo ɓe uddi kay ɓe kadi yaade hono gonnoɗo hoorejo leydi ndi hono Mohamed Haoula Abdel Aziz ɓe uddi ɓe mbaɗi encerclé siège landa ribat to yinno kay to tawetno gam yidde kay wadde moɓodiral makko e wadde toon conférence makko de presse police o noon haɗimo kadi kanko Aziz yaɓande haɗimo kay kanko e yaadiɓe makko kala yettoyade to nokku siège o ɓe kadimo kadi kane wona feccere waktu kay eɓe kandimo fodde feccere waktu eɓe kadimo yaade hono no holliri kay hoorejo collectif halfinaɓe ko fate défense makko ɓe inscrit ɓe mbaɗi encerclé kadi siège section parti ribat o to Aziza fonno waɗede conférence de presse ko adi ɗum noon tawa kadi ɓe kadi nomo yettoyade to wuro Ros ngo to yinno yaade tawtoroyede moɓodiral woni meeting tawa kadi ko catala bitengal mi woni tigui engagé pour la Mauritanie ini mo yinno yuɓɓinde toon to oso ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen jen ha to atara aseta hanki o capantati e goho lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi yettima to bowal laaɗe diwoje ngal atara avion taw ko jolnuɗo contingent woni ko lana tataɓo contingent tataɓo woni toon lana tataɓo taw ko adduɓe ɓeena wangotoɓe woni tourisme en arɓe wangade e leydi Mauritanie ha tenti noon to banggue atar taw kadi koye mbadi programme saison touristique 2022 2023 ɓe ummori noon koto leydi France koɓe temedere e jeeɗiɗo touriste tamɓe kala noon koɓe nationalité ji ceertuɗi foof noon ko Europe naɓe ɓe mbawi tawtude noon temedere capanɗe jeenayi e tata tourisme fuɗɗoɓe arde dogui ɗiɗi e laaɗe ɗiɗi tawateɓe oɗo saaha joni e nder ha leydi Mauritanie ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jooma ngaalu goto Mauritanajo gurɗo to dowlaci dentuɗi Amérique o waɗi jertande makko faade laamu leydi Mauritanie hollirde kay wonde puule kewɗe woni guertoɗe kewɗe taw ko contrefaçon woni contrebande woni tigui taw ko guertoɗe moƴƴini taw contrebande woni ɗe ndewani lawol ene umoro no adibo lamorgo faggudu leydi Mauritanie nawe tigi e nder nanne e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi o holliri noon ɗum noon on trafic noon ene addana laamu leydi Mauritanie perdude milliard uji kewɗi tawa ko kala hitande o holliri noon saabu kayen o holliri e oɗo saaha joni jooma ngaaluji kewi tigui hutorade addoɓe guertoɗe woni puuledi kay ɓe kewi nannirde ɗum koto banggue Nouadhibou taw koto zone France mo Nouadhibou saabu kaya holliri e nder halande makko wonde kay so tawi conteneur poulet ari jippima to kaggulade mo Nouakchott on conteneur to banggue douane ma jaru muɗum ko million ngaji 5 taw ko guya e moore hinde so tawi noon jomum rewi ɓe ndewni ɗum koto banggue Nouadhibou to zone France mo Nouadhibou conteneur kala yoɓata ko 500 000 woni feccere million ko ɗum woni ko yoɓata ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni joom ngaaluji kewɗi addoɓe taw ko importateur uji ene ndewna conteneur uji mumen to zone France mo Nouadhibou to ɗe jeppima to Nouadhibou ɓe ndimdaɗi e camion ngaji ɓe
mbawa nanude ɗi e ndera nakcota lamorgo leydi Mauritanie o holliri kadi laamu ngu ne futtine guite ndara ha tengti douane haydara ala ko haali hen o holliri noon omo hayimo kay holno laamu leydi Mauritanie cam wasata jertade kay kewgol e oɗo saaha joni teskama kewgol conteneur uji taw ko guertode ummorade banggueji caggal leydi ene natira to Nouadhibou saabu ene teska Nouadhibou naaɓe kewani hutorade guertode woni tigui kiwisaji de poulet e poulet kala taw ko poulet congelé teskama kay Nouadhibou naaɓe ɓuuri hewde hutorade ko liɗɗi saabu kewgol liɗɗi e ndera Nouadhibou ɗum noon en addanno laamu ngu kayno fonno laamu ngu jertade wonde kay andude wonde conteneur uji kewɗi ene ndimde toon kaggulaɗe mo Nouadhibou mbawa addede ga toon nakcota tawa kadi fonnode rewde to nakshata e kaggulade mo nakshata o holliri noon joom galuji kewɗi taw ko addoɓe puleji kañumen rewnoɓe lawol taw ko nakshata kolliri hen metti mumen no fewi namdima tigui nde laamu ngu futtita guite mum uddita guite mum kay ha gueɗe mbaɗi ni mbawta rettude lawol hano hannirtini habaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena hoorejo gendi Sénégal hono Macky Sall hono no heewade kala mayɗi hitande jamma hanki o capantati e goo lewru décembre 2022 o waɗi discours makko à la nation e ndera discours he noon holliri tigui wonde o rokki yamirore goppirgol temedde jeeɗiɗi e nogas e jeeɗiɗo prisonnier ɓe goppita noon koye mbadi grâce présidentielle ene tawe nder ɓen woppitaɓe hen noon taw ko nayeɓe joguiɓe duuɓi capanɗe jeegom e joyyi pawɗi sohnoɓe ene tawe hen kadi ɓen gueɗe taw ko nanguirnoɓe gueɗe tokos ene feewi e ndera annonce uji makko kadi ɓurɗi wonde faar won tigui ɓurɗi faydinde kanko horejo leydi ndi e ndera discours he o holliri kay wonde o holliri ene ma kay o holliri wonde ma dossier ona dossier oɗo saaha joni jardateɗo café e ndera leydi Sénégal mo cour des comptes yaltiri ko fati kay e ɓeena tumaɓe kay e burjingol e dettinde koppereje kewɗe taw koko fati e kaalisaji riposte covid 19 o holliri tigui taw ko milliard uji kewɗi kollira ñamaɗi hen ma ona dossier ma toppite rewne lawol hano hannirta ni ha ɓesgu leydi Sénégal kala anda tigui holto ɗum rewi o holliri kadi ma o ɓeydi ko fati protection sociale en 2023 ma laamu ngu kay rendina fodde kene ɓuura temedde nayyi e capanɗe joyyi milliard taw ko franc CFA o holliri kadi ko fati bourse sécurité familiale gonnoɗo 25 000 francs woni ujunnaji joyyi kala lebbi tati woni kala trimestre ma artu ha capantati ma 35 000 woni ujunnaji jeeɗiɗi franc CFA kala trimestre ma ɗum ɓeyde ma ɓeyde kadi ɓen fodɓe hebde ɓe kadi ma ɗum ɓeyde hano hannitini o holliri kadi e ndera 2023 woni ndeɗo hitande darinde na fuɗɗo kaya projet taw ko exploitation diƴƴe noon diƴƴe toɓoji woni ko wiyete lot de surface to ummotoɗi noon to bassin moɓe mbiyata bassin Nadjidja Bolongo e ndera tawe ndera département mo Koungheul o holliri noon ma financement kadi mo temedere capanɗe joyyi e jeegom milliard taw ko franc CFA ma waw mobilisede gam ittude diƴƴe kene qime ha temedde jeegom e capanɗe jeetati million mètre cube kala hitande ɗi ummo koto wiyete lakka guignére faade to wiyete zone mo ferlo tawi eɗi ndewa e tiyoji ɗi temedde ɗiɗi e sappo e nayyi kilométre hakkude Kera Massara faade to wiyete Raneru en 2023 kadi woni hitande dari nde o holliri nogas ɗiɗi lycée et collège ma mbaw mahede e nder région ngaji de Dakar to Thiès to Kaolack to Kaffrine ha to Sédhiou kala o holliri kadi e nder hitande hen lycée ji kewɗi taw ko lycée ji ɓoyɗi ko wiyete lycée ji historique ma mbaw tigui fewnitede ɗi garɗitine ɗi kesɗitine haadi jaada e jamanu ko wayno lycée Blaise Diagne ko wayno lycée Seydina Limamou Laye e lycée Seydou Nourou Talla wondude e lycée John Kennedy mo Dakar e lycée El Hadji Malick Sy mo Thiès ha to lycée El Hadji Oumar Foutiyou Tall e lycée Charles de Gaulle mo Saint-Louis kañum e lycée biteɗo Valdiodio Ndiaya mo Kaolack e lycée biteɗo Djinja Bo mo Ziguinchor kanji kala mbaɗi mbaw fewnitede ɗi garɗitineɗi kesɗitine haɗi jaada e jamanu ko ɗeɗo toɓɓe ɓurɗi faydinde no fewi e nder discours horejo leydi jamma hanki ha joni koye won fannu keddoɗen hono biteɗo Boubacar Seye kañum woni horejo fondateur catala bitengal Horizon sans frontière o holliri tigui déception mabɓe woni tigui ɓe beltaki o weltaki haydara hay cetta kuntal kanko kay dendagal diaspora kala ɓe beltaki discours Macky Sall saabu o holliri e nder discours he kene wona feccere waktu kono noon Macky Sall siftorani diaspora hay lawol gotol hay donade kay ɓen mayraɓe ɓe kureji men mbarato diaspora kay eɓe jinnaɓe men mbarato diaspora hay duwade o donaki ɗumen e nder discours he o holliri noon kanko biteɗo Boubacar Seye wonde kay hitande
2022 nde ko hitande ɓurde niɓɓidde wonande diaspora kay saabu fodde 34 neɗɗo hakkude waraɓe e tawaɓe ne maayi e nder nokkuji men taw ko maayi ɗi niɓɓiɗi ɗum noon ko hitande kay nde kamɓe kala ɓe ɗaminino kay ma wot ko Macky Sall haali kay hayso ko noddude duwaw wonande kay ɓen jayyaɓe e nder nde ɗo hitande kono noon e nder discours he Macky Sall haalani hen siftoraniɓe ni o holliri desnagal diaspora kala kamɓe kala koɓe huɓɓunoɓe teleji mabɓe ɓe jiimi hen kamɓe kala ɓe pattuno kay ɓe paddino discours Macky Sall kono noon hay konngol gotol ala ko taati ko fati e alhaali mabɓe ɗum noon ko mette mawɗe wonani ɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal étudiant ji tawateɓi to ikkada woni université Cheikh Anta Diop mo Dakar kamɓe kala noon e haalede yaltudeɓe haɗani kay nder université ɓe mbawi wadde concert de casserole mabɓe notade e noddago lundiyankoɓe woni l'opposition waɗi ɓe mbawi yaltinde tasaji mabɓe barmeji casteleur uji eɓe konga eɓe kulla eɓe gulla eɓe kulla tigui wonde ɓe natti yiide gardigu Macky Sall ha joni koye on fannu keddoɗen jento leegal Kermassar to leegal Kermassar ne teskama ɓe yimɓe leegal ngal kala nutitima e noddago Lunda Kane e noddago Sonko yaatiɓe mum so wadde kay kamɓene ko wiyete concert de casserole yaltude e booli eɓe jogui tasaji e palatuji e casteleur uji eɓe konga e kudduji hollide tigui mette mabɓe ko noon kadi hono e saaha kay Macky Sall wonno e wadde discours muɗum ala nation yimɓe hewɓe ne ketti gam yidde hebde hen hamamuya hono biteɗo Serigne Bara Ndiaye kañuma suuɓi ko yaltude kañuma wadde kay ko lundiyankoɓe wi ko yaltude e booli o yiyama tigui vidéo mo jogui tasaji makko e paltuji makko mo honga e nder ha booli hollidde kay o yadani e hoorejo leydi ndi ha joni ko yon fannu keddoɗen yenato Tivaouane naɓe hewɓe kañumenne e lema mbiyen jadani e Macky Sall saabu kamɓe hewɓe ɓe jelte e booli ene jogui marmitaji woni tigui casteleur uji e barmeji e palatuji ne konga ene gulla won tigui natti yiide laamu Macky Sall hollide ɓe jadani e laamu ngu ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni mbaɗen tabal manggal jenade Ziguinchor jabbudena musidɗo men sehil men Amadou Saga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hanki wonno balɗe 31 lewru décembre hitande nde gasno waktu nde président de la république haalata nde kanko maire Ousmane Sonko ummonoduno koyser woni ƴette kippoɗe e barmeji e satallaji e booluji oɗon kanga ɗum ne wayno ɓe ɗoftimama mo hanki ko heewi e nder Ziguinchor eto Bignona eto Oussouye eto Kafountine eto to e nekko guditeɗo Goudoumpa e dennagal ha yettanma e Marsassoum naɓe ina wayno noon fitina mawɗo waɗi hanki e nder Ziguinchor holɗum ɗon debbo e gorko ko kamɓe goduno ɗon e galle he mata debbo o kañum ko Pastef najo woni parti Ousmane Sonko gorko o noon kañum ko APR ina jooɗi ina yeɓatele debbo o ne honga o wi mataw yo debbo o yo woppu ko waɗata ko debbo o sali ɓe piidiri hen ha debbo o belsi nawa to e hôpital régional kanko gorko o on woni e juuɗe gendarmerie en so tawi kadi eɗen gandi ñande no gasi jeeɗinduɗo lewru kanko Ousmane Sonko o wino omo inna holɗum beddaji ɗo e nder Ziguinchor ko wayno Halwar e Colobane e Tillen e marché Seymour e yantude e Pirsaka yantude e lycée Dignabo ina wayno o waɗi ko wino ko o waɗi ɗum ñande nogas e jeeɗiɗi lewru décembre yawtu ɗo ndu ina wayno joni noon yimɓe ɓe mbimo o waɗi ɗum o waɗino premier fodde beddaji 5 o waɗi o windi o waɗi hen tableauji ina wayno rewaka beele ɗum ɗo jogo rewede ɗum ɗo noon ko koyɗol mumo ala taw pirtogol ɗo koyɗol eɗen gandi to e Bignona base makko kanko Pastef naɓe nan toon ɗum noon e nder hen kamɓene ɓe mbaɗi toon fitinaji mawɗi hanki jamma ena wayno ɓe natata koye galleji eɓe konga ɗum no waɗi fitinaji waɗi harele ɗum no Weltare TV musidɗo Amadou Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo e Zig FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah Allah ko warde jam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi so tawi en ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen laamu leydi Mali ɓe noddi cité timmuɗo e gardugol hoorejo jaagoɗo leydi ndi hono Cukwel Kokkala Mayga ɓe jaabini koto Brésilia laamorgo leydi Brésil nayiɓe noon ko tawtoryeede ko fate investisseur biyeteɗo Lula da Silva hoorejo kesso mo
leydi Brésil ƴetto jonde mum kay ƴetto golle mum joɗotode jappere laamu taw ko aleta hande o go lewru janvier hitande 2023 ɓe poti joɗade ko gila ñande aljuma noon capantati lewru décembre ko gila ndena seti o ummi to leydi Mali to Bamako lamorgo leydi Mali yaɓande Brésilia ene tawe noon e nder sete o jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal liɗi e jokkodirala hakkude leyɗele biteɗo Abdoulaye Diop ene tawe kadi ministre du développement durable hono Modibo Keita wondude debbo taw ko conseillère diplomatique to président de la transition hono biteɗo madame Traoré Fatoumata Binta Diop wondude e hoorejo commission des affaires étrangères catala bitengal CNT hono biteɗo Aboubacar Sidiki Kone e wadɓe siftinde on noon Lula da Silva ko gila ñande capantati lewru octobre ndu maayo ndu to ndu ko gila nden kay o hebno polgu e sumgoji hoorejo leydi taw kadi o ɗaftodira e noon ko gonnoɗo hoorejo leydi ndi biteɗo Joël Bolazario Lula noon meɗina wonde hoorejo leydi Brésil o laaminoma leydi ndi mandaji ɗiɗi timmuɗi caggal nde o gayni noon o ñawanoma o tuma tigui mbuñaari kewni no feewi o wedda e nder kaso caggal nde o yalti kaso noon ko nden o wawi gembanade kay ha wawi artude e oɗo saaha joni e jappere gardigu leydi ndi kanko Modibo kanko Cokela Kokola Mayga hoorejo gendi hoore jagoɗo leydi Mali noon e nder jillu makko e nder programme he teskama tigui hollirama ma waw joddade toon e dendagal ɓesgu malinaɓe wurɓe to Brésil kala ma waw joddade kadi e yimɓe ardiɓe woni tigui président ji wondude yimɓe gouvernement ji hewɓe taw ko arɓe leyɗele goɗɗe arɓe kay towtorede ko fati kay e oɗon cérémonie taw ko joƴƴinagol Lula da Silva e jappere laamu habruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen gollotoɓe e société biteɗo fer woni fonds d'entretien routier woni tigui société halfinaɓe ko fati toppitade laabiɗe leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe jippima e booli hollide mette mabɓe e namdade kayne directrice mabɓe woni tigui gardiɗo catal ngal ɓe démissionta ha laaɓa walla nde ittite e golle muɗuma e gardigo kaye golle ɗe saabu kay o moƴƴinani gollotoɓe e poste uji péage kañumen kay joƴƴinino guila yontere mani de préavis mumen de grève hollide metti mumen e namdade kadi hujjaji men wiide kay wonde ñande tati e ñande joyi ñande tati ha joyi lewru janvier ndu gonɗen ndu koɓe natoɓe tikkere mabɓe hofgo juuɗe koto leydi Côte d'Ivoire paɗen Alassane Dramani Ouattara ko hoorejo leydi Côte d'Ivoire e nder discours makko à la nation mo waɗi jamma hanki o e nder discours he o holliri kadi omo andina dendagal Côte d'Ivoire naɓe kala wonde 45 militaire Mali naɓe nangaɓe ne coka nder leydi Mali kamɓe kala ɓoyatama ɓe goppite ha laaɓe ɓe garta e nder leydi mabɓe e siftinde on noon kamɓe nogase kamɓe 56 kamɓe kala koɓe ñawaɓe mone mabɓe kala taƴanama mone mabɓe kala taƴanama duuɓi nogas ene lelo e kaso kadi ne yoɓa million ngaji ɗiɗi taw ko France CFA ha joni kabruji men ɗemgal pulaar to leydi Burkina Faso paɗen dadiɓe taw ko militaire uji ɗi martabuji tokku aussi ɓe soldaji woni soldaji tawteɓe e nder camp tawi ko camp centre national d'entraînement commando et de formation aux opérations spéciales woni poɓe koleri mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi seppo mabɓe manifestation mabɓe e nder camp o ñande aljuma ɓennuɗo hollirde mette mabɓe e nder centre o ɓe mbawi ɓe namdi noon ko primaji mabɓe ɓeɓe joɓete primaji mabɓe ha timma ɓe namdima kadi nde ittete ha laaɓa walla nde démission tan gaddiɗo camp o e nder seppo he noon ɓe walla ndara manifestation mabɓe mbaɗi o noon ɓe mbawi teɓade yoga ɓen taw ko ardiɓe camp o ko wayno adjoint chef de corps wondude trésorier kañumen ɓen teɓama e oɗo saaha joni ɓe nanguina ɗumen hono chef de corps noon moɓe jiiɗotno on heeɓino fartange dogde kayim e oɗo saaha joni nana moltoyi hallam noon tesknomade ko ñande aljuma ɓennuɗo o hollirama noon guila aseta hanki fayi hande jaam fuɗɗima artude e nder camp he oɗo saaha joni noon hollirama tigui wonde officier goto suɓama waɗama chef corps kayim yo ardo poste o ko adi kay koɓe cuuɓo kay gonowo chef de corps gonɗo chef de corps o noon doguine moltoyi e nokku sira fadi tan ko ha jaam fuɗɗo artude nde wawa yaltinde hoore muɗuma koto leydi Maroc paɗen to leydi Maroc sappo e tato migrant taw ko ɗannatonoɓe ɗande suuɗeɗo woni goskiji men jiita e nder maaje kaɗeɗe leydi to banggue worgo leydi Maroc kamɓe kala noon koɓe 49 gonno e nder laanel taw ko laanel ɗanne suuɗeɗo laanel nguel noon ko laanel dalli woni pneumatique laanel nguel noon hollirama tigui guela duƴƴi koya rocher woni hayre wotere nder maaje kaɗe he guela fuusi ko ɗum saabi laanel nguela yooli hollirama no gas e nayo neɗɗo paabama hen kono goskiji sappo e tati fuɗɗa ko fuɗɗi yiitede laamu leydi
leydi Maroc noon ene jogui kulhuli ma bilan mayɓe o ɓeydo saabu yimɓe jeetata ko ronkuɓe yitede oɗo saaha joni woni porté disparu mbiɗen lana ka jolni noon ko 49 sappo e tati goski yitama no gas nayo pabama hen yimɓe jeetata oɗo saaha joni nana jiile ko ronkaɓe yitede woni ko wiyete porté disparu kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Afghanistan paɗen aleda hande o go lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ko fettande mawni woni explosion mawɗo fetti yesso aéroport militaire mo Kabul lamargo leydi Afghanistan waɗi mayɓe hewɓe waɗi mayɓe ha wayno kooce hono holliri kay jagorgal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi o holleri noon wonde enquête jaaƴi udditama hen beele kayne andude holko saabi ndeɗon fettande koto leydi Iran paɗen Kayvan Samimi ko jaydi yanke mo duuɓi 97 nanggaɗo ne soka taw o ñawano omo soka e nder leydi Iran guila février 2020 o yalti kaso ha laaɓi o hoppitama kay o yalti kaso ha laaɓi caggal nde waɗi duuɓi tati ɗi taƴatno e nder kaso o yalti ha laaɓi o soko noon ko nder kaso mbiteɗo kaso mo Semimana ene tawe temedde 2 kilométre banggue funnague Téhéran lamorgo leydi ɗi koto leydi Ukraine paɗen fettande mawde fetti jamma hanki e kay e nder wuuro Kiev lamorgo leydi Ukraine e saaha kay mo Ukraine naɓe mo Kiev naɓe kay batti hakkillaji men gam waynodirde hitande 2022 yidde jaɓɓade 2023 ko ɗon fettande mawde fetti ha wuuro ngo kala dilli ko défense aérienne mo leydi ndi noon ko kañum jaɓɓi tigui kañuma jaɓɓi on bombe beddonoɗo fettini ɗum guila dow kayen ko ɗum saabi hay goto wasani hen fittande mum ɗen fettande noon nde waɗi ko sanga 22h35 nde waɗi ko sanga 0h35 minutes waktu Ukraine e gan sanga futane woni 22h35 minutes woni 10h fayi caɓantati joyya hojoma taw ko jamma koɗo leydi Corée du Nord udditen kabaruji men laamu leydi Corée du Nord e gardugol Kim Jong Un ɓe mbaynima tigui ɓe kolliri tigui wonde kam natirde kay kam mawninde natirde hitade hesere nde woni 2023 ɓe honono ɓe aynima missile balistique jaɓɓade hitade hesere nde honono ɓe mbaynirno 2023 saabu hanki ɓe aynima missile balistique kanko horejo leydi ndi noon hono Kim Jong Un o waɗi erago fade dendagal dadiɓe makko koninkoɓe makko e ɓen wiyeteɓe scientifique makko kala wittiyankoɓe nde ɓe mbawata darade kay ɓe mbawa garɗude e ɓeydude ko fate arsenal mabɓe nucléaire haɓe mbawa kay falade ko fate menace wonande menace dowlaji dendude Amérique e menace Corée du Sud fade leydi mabɓe siftinde on noon hitade 2022 Corée du Nord waɗi record kay to banggue weddade missilaji taw ko missilaji balistique e nder maaje kadede leydi mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abou Bah so tawi noon koto banggue Ziguinchor ko Amadou Isaga Kebe ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sara on mbiyama juulema wuuri yo Allah rokku en tawde oɗo saaha mo wuuri taw eɗen ɓeyde diine men ustaki